bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko sunare mawde to BAPALEL wuro e nder région de Matam département de Kanel commune mo Ndendori sukaɓe yanoɓe ɗeɗon laaɗe clandestin duñirɓe toto Nouadhibou dande maayo ko kañumen goni heddiɓe ɗam ɗon ndiyam koɓe sappo e jeeɗiɗo wasɓe hen pittari mumen taw fofen ko BAPALEL naɓe goto ko horndolde goɗɗo ko guuriki yettini ndeɗon limore sappo e jeenayi kallana duñi tuggure nogas jeetati lewru octobre wona yolayru wona kan lana yuude alade ko kan lana majude ɗam ɗon ndiyam ngon maayo yaajgo geej saabi ɗiɗon pittali heege ɗom ka jaggi ɗumen yetti hen ko malinaɓe nayo goto cempegnajo e goɗɗo guurikinajo ko ɓe kabri oɗo kabaru wonde ɓen kala ɓeɓe dunduno kaɗon laana keddime ɗam ɗon ndiyam sunare monde boji camcam sukaɓe heccuɓe ɓin pittali kala keddime ɗam ɗon ndiyam jinnoɓe yaade Espagne mbiɗen koto BAPALEL goto koto guuriki goɗɗo koto horlolde fof ko guuri takkodirɗe kañumen kala wonnoɓe Nouadhibou ko toon ɗen laaɗe duñiri kona ɗum ko laana duñino sappo e nayyi lewru octobre kono kan laana ha joni hay goto heɓani kabaru mum joyo sukaɓe BAPALEL naɓe hay goto anda to keedi oɗo saaha kono ha joni hay goto heɓani kabaru mumen kañumen e ko ɓuuri tentude e oɗo saaha mo kaleten ko hoɓe sappo e jeeɗiɗo sukaɓe BAPALEL naɓe heddiɓe ɗam ɗon ndiyam eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe tentinono kabaru ko cempegnajo goto momin jaaduno ene rappeur groupe de rap biteɗo Riel Kangam ko kañum ene jeeyi tintinɗo ɗon kabaru goɗɗo ko guurikinajo moɓe jaaduno nayo malinaɓe kañumen jeegomo woni datɓe kaɗon laana e siftinde ha joni laana ka yiwani kam majju e ɗam ɗon ndiyam balɗe nogas e siftinde ko nogas e jeetati lewru octobre wonno haaɓe jillo e ɗam ɗon ndiyam ɓeɗo kam keeɓi dadde saabu balɗe nen yesso heddiɓe pittade mon heddima e ɗam ɗon ndiyam o kabaru won mo keɓɗen e nduɗon yolayru walla e kaɗon laana duñnogo to Nouadhibou yo Allah yurmoɓe yafoɓe Piindi TV e personnel mum kala duunima ɓesgu BAPALEL e ɓesgu Fouta kala nde Allah yurmoto yafoɓe ɗo sukaɓe kala